أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وذريته وسلم تسليما. إنا لله وإنا إليه راجعون. إنا لله وإنا إليه راجعون. إنا لله وإنا إليه راجعون. Yo Allah yurmo mo, yaafo mo, yo juuɗe moƴƴe njaɓɓo mo. Woto arsuku makko naat leydi, yo barke makko watte ɓesngu makko. Yo Allah waɗ toon fooftorde makko. Yo Allah waɗ mo koddiiɗo Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam. Oɗo duwaaw, kuccinɗen ɗum koye jinnaaɗo men, baam men, kalifa e diine men, mawɗo e leñol men, peɗɗitiiɗo e diine men, jiɗaaɗo, moƴƴo, korsinɗo, jokkoowo enɗam, Kaaray Sire, biyeteeɗo Ceerno Ɗahiru Dia. Ceerno Ɗahiru Dia mo Mbay, wurtinoo mo e joom makko e lebbi jawtuɗi he, e taaske, walla ko adii taaske seeɗa. Ewa, kono enen en keɓaani nande, en keɓaani tinde, won noon mataw e jookliiji ɗi ngonnoɗen ɗi ene woɗɗi e ɗiɗon nokkuuji. Kadi ɗo waawata yiireede ɗo, ko e internet walla e WhatsApp-uji. Ɗum ɗo fof taw neɗɗo ene woɗɗi ɗum, ene wonde e caɗeele bannge cellal, kadi wonaani kadi e diiwaan Fuuta he, mo ngannduɗaa so tawii ɗum waɗii ene waawa tineede law. Eyi, kono noon ɓooyaani ko tinni, maayɗo noon so artaani, duwaaw yawtaani. Hono ɓiyiiko musidɗam, jiyaaɗo Allah moƴƴo, laaɓɗo reedu goongante, Cheikh Oumar Dia, ko bammum woni ɗoon, o woni kaaleteeɗo. Ko tinmi duttugol makko ɓooyaani, dañaani jonte ɗiɗi. Hannde eɗen e 30 avril 2017. Kono noon, ɗum ɗoon fof de e waade noon, mi duwani mo, o jaɓi duwaaw o. Kadi min majjondiri, min mbayrondiri, kadi o weltiima e kaaldugol ngol. Mi ñaagiino mo ne kadi yo tiinno o nelda mi e batte baabiraaɗo o ko woppuno. Anndi neɗɗo juulɗo alaa ko woppi e nguurndam mum so wonaa diine Islaam o. Ko oon ne kadi ko e ɗum tan o jokkunoo e nguurndam makko. Koko gollinoo e diine o ko tan woni ko tawtoyta. Joomum noon ene waawi ɗaccude ɓiɗɗo barkinɗo, jannguɗo, ene waawi ɗaccude deftere moƴƴere, ene waawi ɗaccude waaju moƴƴo. E kadi ko neɗɗo wuuri, ko wuuri e mum ko, ko ɗum tan nanirtee. So batte ne njiytee hannde, e ko toon yiytetee, e ko ɓuri heen heewde. Eɗen njiɗi noon, banndiraaɓe ɓe, mbarkinoro e nguurndam makko, won e geɗe ɗe o waɗatnoo, gila e tafsiraaji Qur'aana, hay so juutaani, e jamaa mo juulnatnoo, khutbaaji, e waajuuji laaɓtuɗi, mbele jooni tan eɗen mbaawa heɓde heen seeɗa, mbaɗen meennel hade men ummanaade gollal manngal ngal, e mbaɗen ɗum mbele yimɓe ɓe fof kadi ene kettoo oɗo jiyaaɗo Allah mo ɓe nganndunoo hanki e nguurndam. Ɓe ngannda kadi o yehi, ewa, o nawi tan koko wannoo e moƴƴere. So wonaa gabbiiɗo mo kam, alaa mo o tawtata. Paamen ko nawi ɓee ɗoo jiyaaɓe Allah noon moƴƴuɓe, ruuɗiiɓe, woppataa dunndariyankooɓe, mawnikiniiɓe, wonɓe caggal. Ɗum noon firti ko gooto fof yo anndu fittaandu mum koko jogori naatde e damal ngal o naatiri ngal. Ewa kadi so tawii joomum naatii heen, artataa. Ɗum noon, haa hannde dey, ko eɗen mbiya tan bisimilla banndiraaɓe yiɗɓe hettaade ceerno men, Ceerno Ɗahiru Dia. Ɗum noon, inchallah, kettoɗee ko Ceerno Ɗahiru haalno e nguurndam mum, so Allah jaɓii, machallah. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Illa so wonaa machallah, ko Allah haaji noon, njejjitaa ɗum, ɗum ne, njejjitirɗaa ɗum ko tawa nuskaama dursireede. Won ko jippinta, ko nuska ɗum natta dursireede. Nani, kadi natta ñaawreede. Kan sallallahu alaihi wasallam, yajharu bil qira'ati, ma qira'ati Jibrilu khawfa nisyani. Nela Allah noon, so Jibril addaniino mo aayeeje ɗe, o yacco o jannga, hulde hoto yejjitde. Fa ka annahu qila lahu feeñi e konngol, e ko feeñi e golle. Omo anndi konngol peeñgol, golle peeñi e konngol peeñi. Omo anndi suuɗi kadi, omo anndi konngol cuuɗingol e ɓernde, omo anndi golle cuuɗiɗe, e anndi. Wa nuyassiruka, e min jogori kadi newnande ma, lil yusra e sariya. Ma min newnan sariya newiiɗo, woni o l'islam. Ay, nanndaani sariyaaji ɓennuɗi, sariyaaji ɓennuɗi tiiɗi. Sabu ɗin so jooni, so hay so soɓe seeɗa comcol ma, a taƴat. So ɓanndu ma ko ɗum soɓe ndiyam laɓɓinta. O wi noon ma min newne, woni min kawridin ma, kawridingol duumingol e laawol newingol. Fi kulli babin min abwabi diini. E kala damal e dammuɗe diine. Kala damal e dammuɗe diine. Ilman wa ta'liman. Ganndal muɗum e anndinde ɗum e feewde ɗum. Wa ahdahu, o nani, wa hidayatan, wa hidayatan, wa ghayri dhalik, wona ɗum. Nani, wallazi warada, ma khuyyira bayna amrayni illa ikhtara aysarahuma, ma lam yakun ma'saman. O sumnaaka geɗe ɗiɗi, wona o suɓa e ko ɓuri newaade, o tawde wona bakkaat. Warada bu'istu bil hanafiyyati, o wi mi nelaama e diine hanafiya, as-samha, newiiɗo. Wa hikmatu isnadi taysiri ila dhatihi, wa lam yaqul wa nuyassiruka al yusra, laka, nani, al izanu bi quwwati tamakkunihi alayhi salam min al yusra. Ɗum heɓi ndi tan, koy ko newi ko, tasarrufi. Yo. فذكر إن نفعت الذكرى سيذكر من يخشى. O wi fa zakkir, maana waccoro Alqur'aana, Allah wi noon e Allah. Waccoro Alqur'aana, in nafa'ati zikra, so tawi baccugol ina nafa. Min zikra mazkur, mazkur, mazkur. Nani? Yani, wa in lam tanfa, hay sinno nafata baccoro Alqur'aana. Wa naf'uha li ba'din, wa adamu naf'i li ba'din akhar. Hay sinno wonɓe nafata, wonɓe nafata. Hoto haɗe wacce. So a waajima tan, a siftori Qur'an, ma wot, hay sinno ko naftora, ma wot naftori. Nani, sayadhakkaru. Ina Allah wi ina jogori maana waccoraade Qur'aana o, man yakhsha. Won kulɗo Allah. Ayatu zakkir bil Qur'an, man yakhafu wa'id. Wa yatajannabuha, maana woppa kadi maana waccaade nde, maana nani. Al ashqa. Al kisra, won keefeero. Yo. Alladhina, on keefeero, yasla mo ina suma annaara jeyngol al kubra manngol. Hol jeyngol manngol? Jeyngol laakhara. Tokosel jeyngol laakhara. Summa refti la yamutu, o maayata, fiha e jeyngol he kam keefeero, sago foofto. Sinno maayata kam foofto, kono maayata. Wala yahya, o wuurata nguurndam kadi moƴƴam mbelɗam. Qad aflaha, fanɗini, man tazakka, on laɓɓinɗo, laɓɓinirɗo, laaɓirɗo limanaagal. Neɗɗo laaɓirɗo limanaagal, Allah wi o de maana fanɗini. Wa zakara, o siftori, isma rabbihi, innde joomum. Walla o zakara, o janti isma rabbihi, innde joomum. Wa salla, o juuli juulɗeele ɗe joyi. Ɗum ɗo kadi ko fii ko jiɗa ahad. Ko kuffaaru Makka, fii ko heefere Makka ɓe. Kam min ɓurni nde. Bal accu tu'siruna, oɗon ɓurna, oɗon ɓurna, al hayata, nguurndam, ad-dunya, aduna, oɗon ɓurna ɗum wal akhira. Nda wal akhira, laakhara noon, mo ngannduɗaa ko aljanna ina mofti e mum, khayrun, ɓuri moƴƴude e nguurndam aduna. Wa abqa, kadi ɓuri heddaade. Inna hada, no ɗum ɗo, hono malnude laɓɓinɗo limanaagal, e laakhara kadi ɓurde moƴƴude. Maana lafi suhuf. Ɗum ina wone kayitaaji al ula garwaneeji. Hono defte jippiiɗe ko adii Qur'an, ɗum nan toon winda. Holɗi ɗin kayitaaji? Suhuf, kayitaaji Ibrahima wa Musa. O wi asharatun, ko ɗi 10. Suhuf Ibrahima. Nani? Wa ashara suhufin li Ibrahima wa Tawreta. Nani? Suhufun Ibrahima wa Tawreta, maana Musa. Nani? Ab'asuka li jami'i dunya, li tajma'u dunya ba'daha ala ba'd. Mi nelima haa ndenndina aduna yoga heen yoga. Walakinni ba'astuka li tarudda anni da'watal mazlum. Min nani? Mi nelima kadi pour haa ndutta ga am, maana du'aaw tooñaaɗo. Fa inni la arudduha walaw kanat min fami kafirin. E, nani? O wi min kanko Allah, so neɗɗo tooñaama, duwiima e dow tooñu ɗum. O wi mi ruttata, hay sinno ko he keefeero. Hay sinno duwaaw ummi ko e hunuko keefeero, tawde o tooñaama, Allah wi mi ruttata. Wa kana fiha amsalu. Taw ma yeruuji. Wa alal aqili an yakuna lahu sa'atun yunaji fiha rabbahu. O wi ndeke noon ina defi kaqqil, o jogoo saha, o saha tan, o ƴetta ɗum, wonde e joomi. Wa sa'atan yuhaqqiru fiha. E saha, o ƴettan sahaaji, o fecca. Heen saha ko on gondira e joomi. Saha kadi o miccoo heen golle Allah. Tedduɗo makko. Saha kadi o yeewda kadi e haajuuji makko. No ñaamiri, e no yari. yakuna da'aman, alla yakuna da'aman illa fi salasin. Nani? Wala, wa alal aqil alla yakuna dami'an. Ene defi maana hakkillo. Woto ɗamino, so wonaa e geɗe tati. Tazawwudun li mi'adi, li ma'adi. Hoto ɗamino, so wonaa e geɗe tati. Heen geɗal, o ndaara njooɓaari laakhara makko. Eyi. Wa marmatin li ma'ashin, geɗal gonngal ngal, ko ndaara no moƴƴini nguura makko. Wa lazzatan fi ghayri mahramin, o dakmito kadi e mo wonaa jum haram. So ɗin, ko ni tan foti waɗde. Ma woni on fewndo laakhara makko, walla on darta nguura makko, walla taw ko dakmitaade mo wonaa jum karmuɗo makko. Wa alal aqili alla yakuna basira, an yakuna basira, defi kadi ƴoƴƴo, yo yi, yo tesko, yo yi zaman, yo anndi zaman ne ara. Muqbilan ala sha'anihi, sida affaire mum. Hafizan lisani, ko heewa ɗemngal makko. Wa man adda kalamahu min amali, so neɗɗo heɓi haala mum, jeyaa ko e golle mum, e winndanteeɗe, barka makko, wona ko addi. Qala qultu fama kanat suhufu Musa. O wi, holi mbimmi, holi kayitaaji Musa? Qala kanat ibaran ila akhiri. Ɗum ko teskuyaji wonno. Ɗum woni ko teskuya. Qawluhu marmatan bi ma'asin e israfun lahu. Marma, marma. بسم الله الرحمن الرحيم. هل أتاك حديث الغاشية وجوه يومئذ خاشعة عاملة ناصبة تصلى نارا حامية. Bismillahi rahmani rahim. Suratul Ghashiya. Simoore Ghashiya. Ndee ɗo simoore waɗi simooje 88. Tuggude Baqara haa yetti ɗo. Ko Makka nde jippi. Ko nde 26 aaya. O wi, hal ataaka, mbele ari e maaɗa, hadiisu, yeewtere al-Ghashiya, darnga. Darnga ɓe Ghashiya, ko Ghashiya ko hibbata. Ko waɗi darnga Ghashiya, li annaha tughshil khalaiq bi ahwaliha. Sabu darnga ina sudda tagooji ɗe fof, suddi ɗum kulhuli. Ay wujuhun, geeƴe, Allah wi yawma idin, ñande heen, ñande heen. Sa teskima geeƴe ɗe, Ghashiya. Ko ibiɗi, ko kiɗi. Amilatun, liggiiɗe, nasibatun, tampuɗe. Zatu nasabin, yedde ko joom ngal waɗi ina tampi. Nani, bis salasili wal aghlali, tawa ene waɗa cellalle e ceendu. Tusla, woni heen geece kono. Tusla ene cumire, kañƴe geese ɗe naran jeyngol, hamiyatan kulngol. Tusla ene jarne, min aynin ummorde sewnde, aniyatin sattunde nguli. Laysa lahum alanaaɓe, kamɓe ɓeen ɗon ɗa'amun ñamri, illa min dari'in, so wonaa e ngol faleyi. An ko heen ɓe ñaka ɓe. An. Wuqida alayha alfu sanatin. Ay dari noon, ko huunde fasnaande duuɓi 1000. Ko e ɗum mi ñaamata. Tabi haa batti ranngude. Summa uqida alayha kadi, waɗa duuɓi 1000, ko ɓe jarnete ko. Kam mbiɗo jeyi. Haa ranwi, huɓɓa kadi, duuɓi 1000, haa ɓawli diwin goo. Eyi. Muslima, sawadan muslima. Ko ɗum ñaama. Aniyatin, aniyatin, balagat anaha. Heɓi hankadi haa tirde nguli. Wal maana, intaha harruha, haa nguli ki hankadi heɓi ka fotno haade. La yusminu, ndi ñamri Allah wi, ndi nde ɓe ñamminde, la yusminu ndi faynata. Wala yughni ndi ittata kadi, min ju'in hay. Nafata. Wujuhun, ɗum ko geece ɓennuɗe. Geece. O wi geece to pecce ɗiɗi. Wujuhun geece kadi yawma idin ñande heen. Goɗɗe ɗe, na'imatu. Ko ɗe neemiɗe, ko ɗe moƴƴe. Bi sa'yiha, sabu golle majje ɗe gollunoo e aduna. Ko ɗoftinoo e aduna ko. Ɗum tan woni geece ɗe. Radiyatun, ko ɗe belaaɗe to laakara, ko ɗe njii e baraaji. Ko ɗe golla e baraaji, nokkeeli ɗe mbelto. Yo Allah wattine ɓe. Fii jannatin, eɗe ngoni e aljanna, aaliyatin, toowɗo, walla moƴƴo, hissan wo maana toowɗo e hissan e maana, eɗi toowi, e maana kadi eɗi toowi, eɗi ɓamti e maana. Moƴƴo. La tusma'u, nanetaake, fiihaa toon, laaghiyatun, nani, nafsun zaatu lagwan, e hazyanun min al-kalam, da'ira ayti, nanetaake. Fiihaa ina toon, to aljanna to aynun, sewnde, jaariyatun. Dogoore ndiyam, nani, maana, sewnde, maana uyuunu. Aynun, maana uyuunu, cewle, maana wonde. Fiihaa ina he toon kadi, sururun ndeɗɗateeje, marfu'atun.